sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni torisa tole nder galle ceerno yaya ba duɗala daru cheikh omarol fouti yuttala ɗo juma ko on waktu yoni ha to duɗala aicha ummula muminina to hayre law ha to dumga wural fa e nder galle ceerno mouhammadoula amin ly e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi woni président Macky Sall hanki jippima e boli gam yurnitade sanceji ko fate banggue BRT woni bis mo kuura dognata jogoɗɗo lumbade yogay boli Dakar kene tolno e 17 kilométre o wasiyima ɓen nde golle ɗe jawnoto gasa ɗo tan e tataɓuru hitande fanide to leydi Mauritanie hoorejo leydi mum Mohamed Cheikh Al Qaswani hocci hanki laana mum ndi wawa yaɓani to Riyad Arabie Saoudite gam tawtorede jonde arabo sin yuɓɓintede toon to Arabie Saoudite to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi ɓe kolliti wonande opération man moɓe mbaɗi woɗɗani kona ɓe nangui kene tolno e nogas e goho neɗɗo tumaɗo gueɗe ɗe pewani ɓe nangui toon kene tolno e sakuji sappo taw woni hen ko pitti tufeteɗi to leydi Guinée Conakry ha ɗo ɗo gonɗen andaka taw holde date fuɗɗoto ko fate banggue transition duuɓi ɗiɗi ɗum ko caggal nde CEDEAO yamiri yo kaldigal jokku e nder leydi ndi kabruji men mana en ha to Niger Burkina Faso Mozambique Nigéria ma en ha to Cameroun RD Congo ha to jolama jaɓeri kabruji men coftal ɓalli jaadaten koye musidɗo men Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen nelaɗo men tedduɗo o mo jame kise ngoni o wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu duɗala Aisha ummul muminina e gardogola sohna Aissatu Mouhammadoula Ghali acca ene wonde ceerno Amadou Tidiane acca ene udditi demuɗo mum ha yaaji ene udditani sukaɓe rewɓe nde tawno gandal debbo ene moƴƴe galle ne moƴƴe rendo nde tawno ko debbo ɓesnata so tawi janggi wawi ma janggin ɓesgu muɗuma duɗala Aisha ummul muminina darnagala gila 2016 ɗon ɗo cuuɗi meɗen hayre lawa ene hatojini e suka jarowo e duuɓi 6 ha fayenma duuɓi 12 e ballal jomiraɗo ma suko janggu defteral teddunde mawnawdu hen ɗemngal français komo yiira bindi e nder gurdam aduna makko kala duɗala Aisha ummul muminina dari koye mbadiji ɗiɗi hen mbadi ko internat an jiɗɗo ɓiyum hoɗo ɗon wo ñamata wo yarata o walata kadi wo janggata ko ɗon wo nehete gueɗe makko kala ko ɗon ndin mbadi duɗal ngal ne yaadi hena mbadi gondi ndi so tawi jiɗɗa ko ɓiye jangga ɗon wo ñaltoya walla wo hirtoya ko cuɓiɗa hen kala duɗal ngal ene ɗoftodira e maɗa ngal duɗal ngal franco coranica jaadugal e jamanu puɗɗingala hikka to jangge français ko fate banggue seeyi aɓe gudditi demuɗi mabɓe ha yaaji wonande onona yiɗɓe janguinde ɓiɓɓe mumen rewɓe bisimilla moɗona ngal duɗal tawete koto cuuɗi meɗen hayre law to leegal Madina Baba Ghali acca so tawi a yiɗi jokkodirde e ngal ɗon duɗala Aisha ummul muminina mbatta ko 77 537 31 76 walla mbaɗa 77 440 35 01 musidɓe tedduɓe jangginen ɓiɓɓe men rewɓe dañen jaam. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune jaaɗino ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartaraɓe e rewɓe sattaraɓe dewle kala ɓe arsigaji men uddi
ceerno Djiby Sine yawren worɓe usraɓe goragu, ceerno Djiby Sine safra asmo, diabeta, tension, koyɗe guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗiɗi jiida cirolla. ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe fannuji tati, hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta e ma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yalta e ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sine jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji. ceerno Djiby Sine andina dendagal kilineɓe mum kala leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala région mbawɗa wonde. so tawi on pamodiri haysino arani omo wawi noddema leɗɗe ma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal e nder yontere he kala o tawate koto galoya. galoya noon to galle biteɗo galle juula woɗɗani radio galoya ngo. so tawi noon ko ñande altine ene heewi tawdemo to wuuro men Djoum. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara. so tawi a yiiɗi wannede listihara fo indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. listihara wonɓe nder leydi Sénégal ele dendagal leyɗele taari ɗum ko temennayyi mbuuɗu waɗirte. kala jiɗɗo noon neldude en omo jogui numéro wave e numéro orange money ko 77 653 03 67. kala jiɗɗo jokkodirɗo ceerno Djiby Sy noon so tawi koto banggue appel numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82. so tawi ko leydi Mauritanie ko numéro makko WhatsApp jiɗɗo jokkodirde makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum to gonɗa ene mbawɗa wonirde foof leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni. omo andini ɗumen kadi base makko tawteɗo to Nouakchott ene golla hano hannirta ni. ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0012. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu 0013 mbiɗen ko 48 10 0013. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena. gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko haako no haako wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa. a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi ɗa wondi hen jokkodira e tongoje gorel teya. so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13
walla so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗena gorel teyya dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare jeeɗiɗi bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde gueɗe mon jahoje to lowre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba an jiɗɗo andude kala ko yahata e weltare TV sa yeehi YouTube sa tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe walla tappi weltare TV ma yi toon tengade sa yeehi toon ma yi toon gueɗe kala ko majjirnoma e leppi gila e dewle ha e cellal gandal carika kabruji men ha tenti kadi lewru korka yawtundu ko fate banggue tarikhaji annabaɓe kala mum ene tawe tona kabruji men ɗemngal pulaar mawɗo leydi ndi Sénégal hanki o jippi may boli e bettere taw hewɓe tinani hawo yetti to Liberté 6 kama yoga e nokkuji to ganduɗa woni ɗon ko sanceji BRT mo ganduɗa ko bis taw dognata ɗum ko kuura jogorɗo ɓoyata lumbade e boli Dakar hono no terre lumborto hande o hakkude jamñajo e Dakar kene tolno e 17 kilométre ngam newnande ɓiɓɓe leydi ndi finoɓe nder Dakaru ya ngara mumen ha ɓuura newade taw koye waktuji dabɓi jettoɗa ɗo paaɗa so tawi kay gonnoɗa koye bisuji walla karuji aɗa wadde hen heure uji tawa yettaki kanko mawɗo leydi ndi o yurnitima golle ɗe o yi golloɓe ardiɓe ardaɓe kala kono kadi hewɓe finoɓe ɗen leyɗe jalti ngam foɓɓandemo kanko mawɗo leydi ndi e weltanademo golle ɗe o woni e dow muɗum kanko mawɗo leydi ndi o holliti ɗeɗo henna golle ɓe gandata nafoore mum so wona gasa ha laaɓa teni kadi ma boli goɗɗi pere taw kadi ko ɓurɗi yawde ngam newnude ya ngara soye taxi gonɗa soye bis gonɗa so tawi kadi gonɗa koye bis BRT walla ni gonɗa koye terre ha ɓuura wawde yettoyade ɗo paaɗa ɗo e law ɗum kala jeeya koye miijoji makko kanko mawɗo leydi ndi Sénégal o holliti ɓen ɗowoɓe ɗen golle ɗe nde golle ɗe ɓurata yawde hono no wirano ɗo tane tati ɓuuru hitande fande nde beele taw golle ɗe gasi ha ganduɗa ɓiɓɓe leydi ndi batti jolde e BRT ene jaahay haajuji mumen taw kadi hay caɗele goote ngala kanko mawɗo ndi o holliti projet ji hono ɗin ne goodi ha heewi ɓoyata gueɗe ɗe kala ma ɓuur feñje no feewi mawɗo leydi ndi Sénégal hanki to galle lamorgo to wo bismima toon baroɗe teddungal ɗen baroɗe teddungal yanoɓe kawguel windere juɓɓina guela toon to Qatar caggal nde ɓe gaari ha to 8e final ko ɗon woni ɗoɓe darti kono hanki laana mabɓe ndiwowa juuri ko toon to Bowal laaɗi diwoje ngal président ngal Paul Sédar Senghor so tawi noon ko laana ɗimmaka ka supporteruji ka juuri ko toon to Bowal laaɗi diwoje ngal AIBD hewɓe bandiraɓe sehilaɓe e ɓen supporteruji kala jeehi jaɓɓoyade ɓen gaynde en jeehi kadi jaɓɓoyade ɗin supporteraji kamɓe noon hanki sanga minuit ko nden ɓe jetti to galle lamorgo to caggal nde laana mabɓe tardi yettade leydi Sénégal ɓe tawi ko mawɗo leydi ndi ne jaɓɓiɓe ɗon ɗum ko caggal nde ɓe jetti Kalidou Koulibaly capitaine de Lion de la Teranga ƴettiɗon konngol ngam artude e juɓɓudi golle mabɓe no ɓe jaari ha no ɓe gartiri kala jaari mawɗo leydi ndi caggal nde waɗi hen ngaalu e peeje kam e doole mum kala e hirjindeɓe kami ɓiɓɓe leydi Sénégal kala no nanguinirini wonande équipe mo leydi Sénégal caggal mum noon ko Augustin Senghor woni gardiɗo fédération football mo leydi Sénégal suuti konngudi mum jaari wonande Aliou Cissé e ɗowgol mum
oɗo kippo no feewi kowona ɗum konon mawɗo leydi ndi Sénégal suuti toon konngoli mum ngam jardeɓe e hollirdeɓe koɓe meilleur tene kadi ɓe jeehi haaɓe goɗɗoyi hayso tawi woni ɓe jettoyaki ɗo ɓe ponno yettoyade to kowona ɗum konon mawɗo leydi ndi holliti so tawi ɓe jeehino quart de finale ene hunino ma ittan ɓe gueɗal manggal no fewi kono ha joni ko mawɗo leydi ndi hunino ko ha joni acci ɗum e jungo jagorɗo coftal ɓalli ma tottuɓe ɗum ɓooyani tan kamɓe kala ɓe joftoyi galleji mabɓe gam yidirode e musidɓe mabɓe won hen noon giwi tan koto kattara payi to kolobaji mumen gam jokkoyde golle mumen ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal Moussa Bocara Thiam ko Moussa Bocara Thiam jagorɗo communication hanki waɗi jillu mum to ñiɓirde poste gam joɗodade e ɓen ardiɓe poste kami yilirde mumen e gollotoɓe hen kala ɗum noon ko yidde laɓɓitinde ɓerɗe ɗe e rendinde ɓe kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto ɓe kuccana golle wo holliti oɗe saaha jeeyi sababu jillu makko kamɓe kala nde ɓe jiitodirta ɓe tamodira ɓe jewtida ɓe ganda golle ɗe ko kamɓe kala ndendi ɗuma beele kadi gueɗe ɗe kala ene ɓuura yuɓɓude yaara yeeso hayso tawi woni poste dañino caɗele to banggue ngaalu faggudu ñamale kono laamu leydi ndi hoorejo leydi ndi itti ɗum ha laaɓi ɗe gueɗe kala deftinama lawol ɗo sala ko heddi so wona moni kala ƴettita golle e fandare muɗum kala to Sénégal keddorɗen joni gartaten koye déclaration ko fati banggue politique général hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Amadou Ba ɗum noon ɓoyata ko 17 lewru décembre taweteɗo caggal leydi Sénégal ko fati e banggue heɓanade jonde hakkude gouvernemental leydi France Sénégal ko wona ɗum ko so arti sarɗi yankoɓe ne cabbimo 17 kuccam golle 2023 ko fati banggue gouvernement mo leydi ndi Sénégal nden ka ekkisala ene ɓeyda no fewi to Kédougou jeeyi sababu patrouille taw ko police commissariat central yillinoɓe jamma heccanki fayi hanki o ɓe teɓima kene tolno e capanɗe joyo e go neɗɗo cosoho mo yahata haaju muɗum so jenggi tan jeytaken lemlemno ko ɓen mbiya teɓne wonde otoji jeenaya tawɗi otoji ngala kayitaji timmuɗi woni hen motoje ɗe ngala kayitaji ɓe nanga ɓene kadi woni hen hewɓe ngala kayitaji woni hen kadi kalani holko jahanno wi noon ko wi noon ko adjudant Sharifa Mboce ɗum ko yidde laɓɓinde haɓade kala kene wiye banditisme e nder leydi ndi Sénégal gartaten koye tengurengo hakkude Ousmane Sonko kame Adji Saar Ousmane Sonko tumaɗo Adji Saar tumɗo Sonko kamɓe ɗiɗo kala hanki ɓe mbattidi ko yeeso juge Maham Diallo yeeso mum tugganma tan 11h ha fayanma 22h jamma kala aɓe jooɗi toon ɗum ko caggal nde séance o yowa ɓe jeehi ɓe poftoyi caggal ɓe garti kono noon Ousmane Sonko jaɓani jabtade namde wonde hujjiyanke mo Adji Saar woni Alhaji Diouf namde ɗe namdimo kanko Ousmane Sonko ala hen kala namdal ngal o jaaɓi jabade hayen gotal o jaɓani jabtade nde tawno so tawi tengure ngu waɗi ko ɓen hujjiyankoɓe moni kala ene namdo goɗɗo o holno hunde yaari holno wayi ha ƴeewa sene foola on e haala walla on e rewa to reftuno kono Ousmane Sonko holliti jaabota ko hujjiyanke Adji Saar nde tawno on nanguiranoma gueɗe baaɗe hono noon ñaawa kaddi gurda mum kanko no wona jaabotoɗo on ko ay wonde kala on tengure ngu ala kala ko gayni haydara e tuuma muya tuumaɗi hakkude mabɓe so wona hanki kikiɗo Ousmane Sonko nde arti jamma hucciti e ɓuggi laylayti rendo gam yaltinde ko haala ton ko kala ko wona ɗum ko Adji Saar kañum ne hollitino ma yaltin kono hande alarbo ko heeri ko kala o holliti kankone mo wokkiti hen gueɗe kewɗe no fewi ɓattiɓe Ousmane Sonko ɗiɗo woni Diop Taïf ne wonde Mamadou Lamine Bara Diop ɗiɗo hanki winoɓe Teb Sara Robos ene pilma filma taw kadi pilmanno ko neɗɗo o noon welaka ɗum hande ɓe ponno darade yeeso procureur so tawi ɗum haytani ma en garto e oɗon kabbaru état civil mo leydi Sénégal heeɓi finance kene tolno e 5 milliards koppreji francs CFA gam hesɗitinde ɗin document ji ha gonayi nden kay kisal to banggue numérique wi noon ko jagorɗo collectivité territorial Mamadou Tall gam oɗo saha
sembolinde nden kay kisal kayitaji jibinande ɗi leydi ndi Sénégal gartaten koto Linguére hare bonde waɗi toon hakkunde aynaɓe kami remoɓe nden hare noon waɗi koye wuro witengo Buuseɓe wuro witengo Buuseɓe ne tawi nder commune Buuseɓe ne tawi nder commune mo camena Passy ko nayo gañi hen gañande musde no fewi babiraɗo demowo nottortoɗo inde Modou Sey kame ɓiyum jarowo duuɓi 15 ko ɓen gaña hen piya jasiji fiiɓe ko ɓen aynaɓe ɗiɗo nannunoɓe jawdi mumen e guesa mabɓe e wiide biyeteɗo Ibra Mbodj on holliti ɗum ɗon caggal noon wonande babiraɗo holliti minen min gaynani e guesa men ko nden noon ɓe celi yaltinde jawdi mumen ɓe cokkodiri haare ɓe keeɓi hen jasiji gulɗe jaw hawre noon yimɓe wuuro ngo tini notti hen nangui aynaɓe piiɗumen kañumen ha gañi gañande musde no fewi koɓe ɗiɗo kamɓe nayo kala woni babiraɗo e ɓiyum remoɓe aynaɓe ɗiɗo ɓe kala battidi koto cuuɗi Safara Barthélémy Diaz heeɓi carte invité muɗum ɗum ko ñande 12 décembre taw ko ñalawma mawninde ko fate banggue mawɗo leydi ndi toon to Grand Théâtre taw kadi tottimo ɗum ko jagorɗo collectivité territorial on totti woni Mamadou Talla o jaari on to yusudu sarɗiyeji nde leydi Sénégal kono o holliti o wona goto nde tawno maire wuro Ziguinchor Ousmane Sonko heɓani ngal kartal so tawi heeɓi ngal kartal ma ɓurana wawde fewde ɗum ɗon ɗo Ousmane Sonko heeɓi kadi wonande plante goɗɗo iwɗay préfet mo Ziguinchor ɗum noon jeeyi sababu ko Ousmane Sonko caggal nde suba woni maire wuro Ziguinchor dañino waylude inɗe yogay boli kanko on préfet wayadano hen o nawimo to yeeso cour suprême ko ñalawma janggo alhamis o ɗin dusiyeji gudditte ɗon ɗo cour suprême ɗo jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabaruji garanden to Ziguinchor ko taari ɗum kala. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama juurama jokkodirde e Weltare TV e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hande jeyten ko to e département Diouloulum wuro Diouloulum ngo dey ina wayno dispensaire mabɓe ko kañum woni Rafa dispensaire o rafi muɗum ko ala poɗɗe ala pikkiraji ala bandasuji ala haydara ina wayno sage-famuji wonɓe ɗon ɓe so pini tan ko jonde kala ñawɗo garɗo mabɓe ɓe galana ɗum dalilu so wona ɓinninde ɗum to e Gambi ina wayno noon kamɓe fof eɓe jaato e Gambi kamɓe Rafa ɓe kolliti noon caɗele mabɓe beccito kalis o ɓe mbatta ɗum dalasi ɗum noon ko ma CFA o yana nde ɓe mbawa hebde dalasi o ɗum noon waɗe mabɓe caɗele ina wayno docteur ministére Marie Khemesse Ndiaye nde ari ɗon nde ɓe kollifi ɗum caɗele dispensaire o gila e ɓalal ngal ha e nder o e fofo e kaɓirɗe ɗe hay hunde ala toon o wino noon so yeehi ma waw darade ko ɓuuri yawde e yaccade ina wayno no gila nde ɓe jeyani hay hunde ɓe gullitima laamu ngu yo waw daranade ɓe e konngol Abdullahi Keita arrondissement Kataba rewɓe Benno Bokk Yakar kamɓe de wonɓe ɗo e Ziguinchor e gardugol Ablaye Balde e konngol ndey so ɓe mbi kamɓe dey eɓe goni caggal Allah caggal Amin Ndiaye oɗo piyaɗo nanto e nder hôpital hande yo laamu ngu waw wadde hen kuugal mum ɓeɗo député ji ɗiɗi ko ɓuuri yawde e yaccade yo ɗum nattu tan nde ɗo yaware ɓurti rewɓe ina piye rewɓe ina mbaɗe ha e nder assemblée aduna fof ne ƴeewa ɗum noon yo nattu ko ɓuuri yawde e yaccade eɓen noon kamɓe foof koɓe dariɓe hande caggal Allah caggal Amin Ndiaye so en ummima ɗon eɗen gandi wuro wiyetengo San Samba e fodde gure nogas kamɓe de ɓe daari ɓe mbi hankan dunugal sukaɓe rewɓe nattat e sukaɓe rewɓe yawde ne resede pour e kala janggoɓe école natta yaade école mabɓe bona ɗum nattat koɓe dariɓe eɓe kaaɓe ɗum fodde gure nogas hankanti ɗum ɗon nattat e diwan mabɓe o e konngol Amin Ndiaye ina wayno Djiba Bouya naɓe noon e gardugol Tostan e usuynaɓe e comité Bukot kamɓe de ɓe keeɓi fodde million ngaji nogas kamɓe rewɓe ɓe pour fewte batte demal ɗum noon ɓe kolli weltare mabɓe laamu ngu no darri wawde walludeɓe ɗum noon ɓe mbi eɓe goni caggal Allah caggal président de la république Macky Sall so yiiɗi ina wawi wadde mandat tati ɓiijo mandat nayyi ɓiijo eɓena daari hande ɗum ne hankkandi ɓe darima kala bi joopiɗo président de la république
ina wayno ɓe kaɓate mum jamma e ñalawma ko kamɓe goppiri noon yimɓe ɓe ne mbaɗa ko beela ɗum ɗon noon hannde président yo andu eɓena caggal Allah caggal maɓɓe caggal président de la république yo poos mandat tataɓijo so tawi omo yiɗi ɗum ne kadi maɓe mballumo hawa gaño ɗum noon Weltare TV musidɗum Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla koye walde jaam. Amadou Isaga Keɓe takkusana jollo ɗo Ziguinchor ɗo kon takkusana yoni ha to Banjul lamorgo leydi Gambi hanki o Ligue musulman mondial woni catal julɓe windere yuɓɓini hanki jonde mum ɗon ɗo yuɓɓini hanki jonde mum ɗon ɗo Banjul e tawtorede Adama Barrow kame umma islamique ha tente anduɓe Afrique naɓe kame tawtorama kala kolaɗo kuuɓal ngal ɗon cetal woni Mouhammeda Abdullah Karima Al Isa kañumne tawtorama nde ɗon jonde konen keɓani taw ko laaɓi hen holkoɓe kaali e nder ndeɗon jonde sen giwi to Banjul kon takkusana yoni to lamorgo leydi Mauritanie woni Noksoda Mouhammeda Wul Qazwani horejo leydi ndi hanki caggal nde yuɓɓini jonde ko fate banggue batu jagorde leydi ndi wo holliti wonande mabɓe darnu kees mo ganduɗa tawon kees reni tan ko fate banggue scolaire ko fate banggue gueɗe école aji taw ko ñeldirɗi coopéraji taw kadi ganda transfert de l'argent ñeldirɗe haalisaji taw qima mum ma wonoy milliarduji nogas ngam wallidde jangde leydi ndi kanko mawɗo leydi ndi Mauritanie hanki wo ƴetti laana makko ndi wawa ngam yaɓande toon to Arabie Saoudite Riyad ngam heɓanademo jonde some arabo sin jonde fuɗɗotonde ñalawma hande o jonde balɗe ɗiɗi hakkunde mabɓe e président mo leydi Sin ko fate banggue jonde faggudu mawɗo leydi ndi Mauritanie hanki o udditi laboratoire police mawɗo no fewi ɗo Nouakchott ɗo ko fate banggue unité biologique ko fate banggue chimie taw kadi ko ADN so tawi neɗɗo dañiɗon crime mo fewani walla crime tan tawni namdi losko taw police o e hoore mum ne wawi yuɓɓinde ɗum ɗon e nder laboratoire muɗum ha ɓuura newnude ɗen gueɗe kala ko fati e banggue loskoji to banggue police nden kay kisal ɓeydama e nder wuuro Nouakchott ɗum noon ɗo saaha kala ko hen wonete e yewde caméra surveillance uji yoga e booli ha tenti noon wone carrefour aji ha tenti kadi nokkuji ɗi ganduɗa baɗɗi sensible no fewi ɓeydude nden kay kisala e nder leydi ndi ha leydi ndi ɓuura tinde hoore mum e nder ɗeɗon gueɗe kala gam teskede nden ka e kisal ko kañum woni kala pelle Amérique naɓe daraniɗe fodde haqqe innama aade jillu mabɓe nder leydi Mauritanie jaɓɓima mabɓe toon nanɗo mabɓe gardiɗo cetal fodde haqqe innamade nder leydi Mauritanie Wuldubu Habbayni holliti yoɓe guddit guite mabɓe aɓe belliti e nder leydi Mauritanie gam loskude wittude leydi ndi yurnitade dawal timmugal ngal leydi ndi waɗi ko fate banggue haɓade haqqe innamade moni kala ha heɓa haqqe muɗum e fodde mum no yiɗiri ni hen kala to leydi Mauritanie keddoren ha joni gattaten koye mawɗo leydi Mauritanie haute autorité de la presse audiovisuel mo habba walla mbiyen mo happa ɓe mbawi hanki tottude mawɗo leydi ndi deftere hitande hikka nde ko fate banggue golle mabɓe e juɓɓudi guilay jayideli ɗi privé ha e public o kala guilay golleji ɗi kala no jarini kala mawɗo leydi ndi heeɓi nden deftere ko fate banggue médiaji leydi ndi kala jagorɗo ballal sukaɓe rewɓe kam e famille kala woni Sofia Binto Intaha jonde wattude nogo ɓiƴi nde o tawtora taw yuɓɓini ɗum ko sultama Omana nden jonde hanki o holliti leydi Mauritanie kene tolno e nogas e goho wonande kala nogas e goho % taw koye rewɓe leydi ndi oɗo saaha ne mbawani koye mumen to banggue golle to banggue golle guilay to banggue jagorɗe ha e gouvernement o ha e directeur gueɗe goɗɗe kala ha e cuuɗi safara o holliti Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi gam jangguinde ɓiɓɓe rewɓe mumen ha mbawa kañumen ne gollade gam wawande koye mumen walimo insiri Idrissa Demba Korera yuɓɓini hanki rokkirgol pañaji guura taw koye dow inde tajura
kene tolno e ujunere temedere jeegomo famille taw ganduɗa ko tampuɓe no feewi keeɓi ɓeɗon balle no feewi hono no wiiri laamu leydi Mauritanie ngam wallidde yogay ɓesguji leydi ndi ha mbawana koye mumen gonnoɗo jagorɗo leydi Mauritanie Sidi Mohammeda Wuldu Mohammeda yaltini konngudi o yaltini koye compte makko o holliti wonande wargoji batteɗe kala saaha e ɓiɓɓe Mauritanie naɓe waɗata ɗum ko leydi Maroc konin koɓe leydi Maroc jooɓi pittali Mauritanie naɓe bombaɓe lewru yaltundu taw bomba koye kerol leydi Mauritanie kame leydi gondi gam yiiloyade kanŋe o holliti ɓen ɓiɓɓe Mauritanie naɓe gona joguiɓe armeji hayso tawi woni ko jeune militaire kaɗaɗo yehede kono kam ɓen ne ponno tan nanguede pittali mumen mbasa ittede e widemo kanko on e widemo kanko on gonnoɗo jagorɗo e laamu leydi Mauritanie gouvernement leydi Mauritanie taw koye sawtawol jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie holliti Mauritanie holliti satisfaction muɗum woni weltare mo mawde no feewi ko fati banggue sifande nandirala hakkude Soudan kam hakkude toon to Soudan hakkude Soudan walla mbiyen toon to Khartoum hakkude politique militaire kame civil en ha tenti noon ardiɓe landaji dawrugol nden sifande waɗi ko hecciyanke to Khartoum to galle laamorgo to wonande mintreɓe ɓe maɓe jooɗo duuɓi ɗiɗi laamu transition ɓe dokkita laamu ngu wonande civil en taw kadi hoorejo jagorɗo wonata ko civil ngal nandiral ko nandiral kawnigal ngal ganduɗa leyɗele kewɗe kolliti hen weltare mumen mawde no feewi sen gewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena finoɓe to wuro witeego Deli ne tawe nder commune de la région Nara ko toon tawete hewɓe finoɓe toon waɗɗani kerol leydi Mali Mauritanie finoɓe toon hewɓe kolliti kulhuli mumen ɗum ko caggal nde jaydiyanke goto nela toon taw jaydiyanko koye istodio tamani o yilloyi toon to ngoɗon wuro gam yurnitade finoɓe toon ɓe hewɓe hen kolliti e kala saha motoje otoji e worɓe joguitiɓe ne peeña toon ɓerɗe mabɓe gona deƴƴe kono kadi ɓe tinani koye mabɓe e nder leydi ndi administration mabɓe ala haydara kuɓɓama haydara ɓe ngala kono ɗo saaha ɓe manka ndenka e kissala jillu cukko koolaɗo kuuɓala wonande to banggue Nations Unies taw ko tambiɗo opération jaam wonande pelle ha tenti to banggue laafaji mbulaji jillu makko balɗiɗe nder leydi Mali hakkude makko e jagorɗo wonande hakkude leyɗele mo leydi Mali woni Abdullaahi Saar kankon Jean Pierre Lacruz ɓe dañi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi kono kanko on diplomatique mo leydi Mali holliti yidde Mali oɗo saaha mo gondena konde ministre mo loni taweteɗo nder leydi ndi hollirta jaɓɓal ngal ene deña ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi to banggue nden kay kisal nde tawnaɓe nayi leydi ndi kono gila ɓe goni ɗon ala kala fiyande walla goɗɗum jaam duumiɗo moɓe ɓuuri ƴellidde no ɓuuri noon en aɓe jiiɗi noon ɓe ɓeyda nden darde haɓe mbawa tigui habtade won e pelle ganduɗa taweteɗe e nder leydi ndi caggal jango wannogu to poste douane to yelimana waɗɗani leydi Mali ha ɗiɗo mbasi en pittali men hen goto ko militaire goɗɗo ko jamburu otoji kewɗi duppa hen association cercle de yelimana ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe ɓe natti yidde yiide ne waɗa e nder diwan mabɓe kamɓe koye mabɓe maɓe daro darde timmude no feewi gam wallodirde koninkoɓe taweteɓe toon caggal nde ɓe jaari ɓen koninkoɓe leydi Mali darde mumen ha jaam duumiɗo wawi fencude toon kono ɓe kolliti kamɓene banggue moɓe ketti o maɓe dara ɗon haaɓe timmina darde mabɓe caggal renseignement armé koninkoɓe leydi Mali ɓe faama gummini opération o noon ko ñande tati ha jeegoma duɗo henna lewru ndu gonɗen ɓe mbaɗi ɗuma koye région mo Douenza commune mo wuro witego Boore ene waɗɗani no feewi waɗɗani kona ɓe kolliti ɓe nangi toon kene tolno e nogas jeegomo taw koye tuumaɓe gueɗe ɗe pewani ɓe jiiti toon kene tolno e sappo sase walla men sac taw woni hen ko pitti artisanal gubbiteɗi e boli so oto walla saret walla daabeji ndewi hen fettida e mumen taw ko engine aji ɓe jiiti toon
capanɗe nayi e jeenayi sak mo 100 kilo taw woni hen ko maaro ɗum ko zakat ɓe nanguno kono ɗo saha ɓe nanga ɓe tottama gendarmerie ngam loskoji juɓɓini hen kono noon réseau sociaux finaɓe hen mbiyani noon ɓe mbi nde ɓe gaare ngoon wuuro ɓe nangi toon kene tolno e capanɗe nayi e goho neɗɗo toon to boore capanɗe tato neɗɗo ɓe mbari ɗumen hen sappo e goho ɓe ɗacci ɗumen ha jeehi ko wona ɗum ko nokku ɓeɗo nampala e nder diwan mum ɓe nangi toon kene tolno e jeetati en juin ɓe nangi toon yimɓe nayo ɗum ko ñande jeegom ɗuɗo hen lewru ɗum ko communiqué armée leydi Mali ɓe faama justice leydi Mali to banggue judiciaire woni magistrat uji leydi ndi kami syndicat ji mumen fimnoɓe yuɓɓinde hofgo jooɗi men ñande joyinduɗo hen lewru taw kay koye ndu lewru kala maɓe juɓɓini hen ko heewi ɓe jowi wonande ngoɗon hofgo haaɓe ƴeewa kaldigal hakkude mabɓe e laamu leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen Guinée Conakry gila tan nandiral heɓa hakkude CEDEAO kame laamu transition ngu leydi Guinée ha ɗoɗo gonɗen andaka taw ko duuɓi ɗiɗi kam to banggue transition kono anda ko holde fuɗɗoto colonel Mamadi Doumbouya hollitno ko 2 janvier 2023 kono ha ɗoɗo gonɗen ala kala happo peññinaɗo hen CEDEAO noon hollitino dialogue national baɗowo e leydi ndi yo jokku tene kadi ɓen dumbaɓe taw nanguira ko gañalde ɗaccite ha laaɓa kamɓe kala ɓe kalde ɓe nandira ɓe tombo happu wonande transition leydi mabɓe to Guinée wonande khalifaɓe tooɓe to banggue laamu transition woni junte militaire yowanoɓe ɗannota koye nder espace mo CEDEAO ɓoyata ɗum ma itte e wiide gardiɗo commission mo CEDEAO kesso toɗɗaɗo Oumar Aliou Touré o holliti ɗum ɓoyata ma itte haalaɓa to Niger Mohamed Bazoum baɗɗo jillu mum to Paris lamorgo leydi France jonde hakkude makko jemen ngaluji ngam omo ƴama ɗumen beele mbawa arde gollade toon to leydi Niger holliti leydi Niger ne mofti ngaluji kewɗi cuuɗiɗe nder leydi kono kadi leydi Mauritanie hatojini kene tolno 3 milliards ko préje euro ɗo e 2026 ha ɓuuri wawde ƴellide yogay entreprise aji ɗum noon koye mbadi ƴamde ɓen jomen ngaluji ne jippito e nder leydi makko beele mbawa ƴellidde walla mbawa yaltinde ɗin ngaluji beele leydi makko ne wawa naftorade to Burkina Faso ko joyo commerçaɓe kañumen pittali men guitta taw koye jangu wangu e nder province mo Seeno kamɓe noon ɓe giwno kamɓe ɓe giwno koto banggue Dori ɓe giwno koto banggue Dori e nder région mo Sahel ɓe gonno koye otoji jonɗi ɓe paano ko hedde Arbinda waɗɗani seeno no feewi hawre no ɓe potiti worɓe joguitiɓe jooɓi e mabɓe pittali joyi tetti gueɗe kewɗe ɓe joguino kala ɓe noon haade koni koɓe garta mbaɗe ladde to Burkina Faso keddoɗen ha joni nayo yiilotoɓe kanŋe mbasi pittali men subaka law sanga 5 heures ɗum ko caggal nde ɓe jiilotono kanŋe taw koye nokku bireɗo dossier noon e taw e nder province mo toyi ko toon ɓe mbasi pittali mabɓe e nder ɗin luuroji mabbi e mabɓe tato gañima hen gañande musde no feewi ɓen wasɓe pittali men ko hakkude jaarowo e duuɓi 17 e duuɓi 14 wi jagorɗo tambiɗo oɗon fanno Mozambique ñawama toon to tribunal Maputo ñaawi wonande ɓi gonnoɗo horejo leydi Mozambique taw on wiyete ko Ndambi woni ɓi horejo leydi Armando taƴanama duuɓi 12 e kaso ɗum ko caggal tumedemo gueɗe mbuñaari to banggue leydi ndi e ñamale tedduɗe fawde e laamu leydi ndi taw ko kanko hutori ɓeɗon koppareje to Nigéria wonande Médecins Sans Frontières MSF ɓe kolliti e cimtol ngol ɓe jaltini sukaɓe hewɓe kene wona 100 ko fawi ujunere suka nana ma e heege ala haarandiru birɗe mum kala jalti kañum kala pooƴi koye nder état mo Zamfara kame 4 état 4 sinane wonde état mo Sokolo ene wonde état mo Kebbi kame état mo Kano ɗiɗo hen nokkuji ɓe binditi wi noon ko docteur Simba Tirima o holliti ɗum on noon woni joɗaniɗo MSF wonande to leydi Nigéria to Cameroun Samuel Eto'o fils ɓurɗo jayde e nder laylayti rendo ɗum ko caggal nde yani e wonande
suka youtubeur taw ganda ko Algérie najo beddinoɗo mo konguɗi ko fate banggue éliminatoire coupe de monde bannoɗo ha suka gambinajo walla arbitre gambinajo arbiti hakkude leydi Cameroun kame Algérie kamɓe kala ɓe kollitino ya taw arbitre o wonani codat ɗin konguɗi noon mettuno Samuel Eto'o fils ha yani e dow makko kono noon kanko Samuel Eto'o o ñaguima hen a yafuya no fewi to RD Congo ɗaɓɓiri CPI cour pénal international nde udditta enquête jaaƴo no fewi ko fate banggue wargoji baɗɗe yontere yawtunde to kisre taw kadi ganduɗa e nder leydi ndi ha ganduɗa kene tolno e temedere neɗɗo wasi fitta ɗum kono hewɓe nder leydi ndi kolliti ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittal men taw joofa peɗeli ko rebel M23 to joolam jaɓeri Colombie wasi koninkoɓe jeegomo kamɓe noon ɓe pella yoɓi pittali mabɓe e zone rural mo ganduɗa ponno yaade toon ko rebel mo farka hakkude jaarowo e duuɓi sappo e jeetati e duuɓi nogas laamu leydi ndi holliti hen metti mum mawɗe no fewi udditi hen losko no fewi to Arabie Saoudite hande o jaɓɓima some Arab Sin nden jonde noon tawtorama ɗum Jinping hoorejo leydi Chine ɗum waɗi koto Riyad Arabie Saoudite jonde balɗe ɗiɗi ko fate banggue faggudu hakkude leydi Sin kam e leyɗele arabeɓe to leydi Turki sarɗiyanke jeeyaɗo e lundo hanki to suudu sarɗeji leydi mabɓe Wuli Diaw kanko no inde makko Husseinu Arsa mo jaarowo e duuɓi capanɗe joyyi e jeetati jeeyaɗo e parti layi ko on tigui sokka tra kural e sara hoore ɗum ko caggal fitinaji sarɗi yankoɓe to suudu sarɗi leydi ndi wi Turki taw koye média noon kadi en taw koye média aylin wi média aylin kono ɗo samo tawe to suudu safara gam hebde cellal makko subaka hande law to Indonésie ko attentat suicide kañum waɗe nder commissariat de police ɗum noon waɗi koye commissariat de police gorko goto joguiɗo pettoje kam yinno forsude nadde e nder oɗon commissariat hawre o haɗama o fettini ɗiɗo mbasi en pittali mumen goto ko police goɗɗo ne gasa taw ko kanko sappo gañima hen gañande musɗe no fewi to Ukraine sappo e jeegomo neɗɗo mbasi pittali men ɗum koye accident hakkude camion mintoreɓe koñinkoɓe Russie kami minibus taw ko minibus o noon koye nder leydi Ukraine ɗe gandi won jeune gonɗo ɗon waɗɗani keerola hakkude leydi Russie kami Ukraine ɗon halfi ɗon ko koninkoɓe leydi Russie ko ɗon noon on accident musɗo baɗɗo ɗo leydi Ukraine ngakka no fewi kuɓɓam kame jarama taw jeeyi sababu ɗum ɗon kala ko bomboje misilaji leydi Russie ɗi hutorto e kala saha jorde e nder leydi Ukraine to Kabul Afghanistan subaka hande o wonande taliba en artuɓe lefol laamu kemo joni hitande fawde ɓe lawɗi ni ñalawma hande o ñawore wargo yo artu ɓen jagganoɓe so tawi kay ko on sariya ɗaɓɓiti o ƴaɓɓiri oɗon tribunal nde yoɓoto pittali ɓe ɗona jeheten ko toon to Qatar mondial 2022 taw yin toon musidɗo men Oumar Dembel Diallo ma artanene e kippodiraɗe hankiɗe saabi gandi hande janggo kala kippodiri ngala ko foftere ɓamtoyta ko ɓawo janggo kikiɗe toon to Qatar Oumar Dembel Diallo. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema bisimilla mon e kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene kaw guilwindiriyankol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗen ɗon potita noon 8e de final jokkino kay ñalawma hankin toon to leydi Qatar hakkude kay laaroha mbol leydi Espagne kañum tigui huccodirno kay équipe mbo gendi Maroc ngal ɗon potal noon caggal kay nde ngal waɗi temedere e nogas o joom hay goto kay falan goɗɗo ko nden tigui ɓe yeehi toon to faw fetta noon ko équipe mbol leydi Maroc kañum tigui heeɓi kay passe muɗum faade kay toon to quart de final ɗum noon wadde on faami kay kippu mbo Maroc o kañum tigui woni kay kippu Afrique najo heddiɗo kay e ngal ɗon mondial toon to leydi Qatar ɗum noon wadde kay oɗo san kay ɓiɓɓe Afrique naɓe kala hakkillaji muɗum e yidde muɗum kay woni koye kippu mbo gendi Maroc caggal kay ko on ɗon kippu kay wonani toon dowlaji Afrique e ngal ɗon kawtal toon to leydi Qatar toon to leydi Qatar noon heddoden e jamma hankinde ɗon potiɗe jokkino hakkude kay Portugal mbo Cristiano Ronaldo e yaadi muɗum kañum tigui huccodirno kay e kippu mbo ɓen ɗon witeɓe Suisse mo ngal ɗon potal noon ko kippu mbo Portugal kañum tigui
foodi kay équipe mbo Suisse baluji jeegom wondude kay e baliyela gotel so tawi noon kay ko potital quart de finale kay wonata ko ñande hoore biru no woɓɓe en famirta kay ko ñande samedi ara o sanga wattuji 16 ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fana e hojom ko hakkude kay équipe mbol leydi Maroc kañum tigui huccodirta kay équipe mbol leydi Portugal toon to leydi Qatar musidɓe tedduɓe tiyanko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde blo sukaɓe Afrique ɗum ɗo tigui woni kabaruji meɗen coftal balli toon to leydi Qatar. Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.